Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma aljuma awrigo 13 lewru décembre hitande ujunnaji 24 habruji moon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men mawɗi ko toon to États-Unis puddorɗen ɗum noon ko kanko gardiɗo leydi États-Unis président Joe Biden e nder ɓattake gummiɗo toon to Maison Blanche ene wayno wiyama o yaafimi kene won 1,500 neɗɗo ɗum noon ko page ɗum noon ko liste mo jaltuɗo hannde gummiɗo toon to Maison Blanche holɓe ɗon yaafaɓe e kadi holko woni jaafugol président mo États-Unis kanko Donald Trump e kadi habaruji gumiriɗo toon to Florida omo ɗaminini invité hono Xi Jinping ɗum noon ko gardiɗo leydi Chine yo arta tawetorede inauguration makko ñande 20 lewru janvier hitande ujunnaji 25 habaruji men international guiɗoɗen ko toon to France hono kanko président Emmanuel Macron o nomi premier ministre kesso biyeteɗo François Bayrou ɗum noon ma en ƴeew kadi hol kanko François Bayrou o ɗum noon ma en ƴeew andude hol gonɗo kanko François Bayrou e kadi holto wurni toon to Syrie hono kamɓe Turki ɓe wayno maɓe guddide ambassade maɓɓe guddide ambassade maɓɓe guddunoɗo gila hitande ujunnaji ɗiɗi noga hitande ujunnaji ɗiɗi e 12 ma en cakkitoto habaruji meɗen toon to Abuja hono dental CEDEAO en wayno ministre uji mum des affaires étrangères nen ndendi toon to Abuja pour wallude fewnidde hono kamɓe ardiɓe leyɗele CEDEAO fuɗɗade liggeyaji maɓɓe janggo ɗum noon e wayno ko batu ngu fuɗɗi ko toon hannde toon to aljuma hawnaki ko janggo fuɗɗoto batu président ji CEDEAO ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en garto detuji muɗum joni siftinde tan hannde ko aljuma 13 lewru décembre hitande ujunnaji 24 Rasul ko jom kono siftoro tanum notirtoɗo seri Alhassane Salaman Haydara gorko mbo cilo kono gurdu dowlaji denduɗi Amérique moƴƴo ƴoƴƴo gurduɗu kitabullah sunnu kono julɓi musibɓe mum yiɗɓe tanum jiɗori ɗum abduriɓe waɗandi ɗum ziyara e nder kala hitandi so oɗo saaha heedi no jogori wattude ñande nawgaso e 7 décembre 2024 kolol 14 ɓiwol e gerdugol ceerno men ceerno Amadou Dia imam Cincinnati Ohio e elme meɓe hono mum kono nayi bebi wuro ngono potorno taw Serifa Alhassane Salaman no waɗi e yeeso teddungal ziyaro halifu ahlu bayti en ciloñ ono Serif Mouhamadoul Amin Haydara kono no siftoro bamum miñum bamum tokoro mum giɗu mum ono Serif Alhassane Sidi Haydara e yeeso teddungal ahaba Serifa Alhassane Salaman tawi erdi worɓe mum ko Sekho Saw kono erdi rewɓe mum ko sohna Aissata Nafili no siftoro Astel Kebe mo ganduɗa woni cukku mum ahbaba fedde koninkoɓe daruniɓe Serifa Alhassane Salaman mbo wonani jomum julɓe gonano ɗum teddungal dasitaki rondete woni sababu Sirif no teddunira dendagal ahlu bayti en dendagal seremɓe moƴƴuɓe sukaɓe mawɓe rewɓe wuro ngo no potorno kala tan julɗu no bisma e oɗo ziyara baɗowo nawgas e 7 décembre 2024 ñalawma noon yuɓɓinte ko tonto Clifton Mosquée adresse 3668 Clifton Ave Cincinnati Ohio 45 décembre fuɗɗoto ko sanga waktuji 10 sanga waktuji 10 hojumaji capantati ko conférence o fuɗɗo wondude e mawludu nabi ɗon to salle de conférence mo ganduɗa adresse mum ko 11440 Sebring Drive Cincinnati Ohio 45240 Seri wiyani hoore mum ko tanum ɓurɗu tana ɓuuri ko gongo ko ɗum ɓural kono ɓural ngal dadiringal ko jabde jaɓandi ɓurnuɓe ɓurɗu ko ɓurɗu woni ɓeɗo yiɗɓe tanum ko julɓe ɓe yiɗi yiɗani jiɗi ɗum jiɗani ko juuɗe ɗiɗi ko ma cododirndar lab jawwoto singleta Serifa Alhassane Salaman e jum suudu mum sohna Sarifata Rabi Atal adawiya no bisumo dendagal rewɓe e worɓe Cincinnati Ohio dendagal julɓe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no binɗen gardidi men ni habaruji men puɗɗoɗen ko toon to Washington donc e tugnadi ko CNN reporté hono kanko président Joe Biden e nder ɓataki mo winti ɗum noon o wi wonde ko ene wayno ko ɓe mbi wonde ko yaafima yimɓe hewɓe ɗum noon yimɓe hewɓe ɓe noon jeeya hen ujunere kene abo 1,500 neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa condamnoɓe ko yimɓe kadi hawnaki wonnoɓe kasoji kono noon sibabu nde coronavirus ɓin ɗo en ko doole men en wani kaso mumen ko galleji men ɓeɗo fof en woni o yaafima ɗumen en jeeya hen kadi ɓe ɓeydi hen ken wona 34 neɗɗo ɓeɗo kadi ko yimɓe condamnoɓe kadi ko mbiyete crime aji ɗi kewani fitinaji fewi donc ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kanko président Joe Biden
o yaafi ɗum ɗo fof noon wonande yimɓe ɓe ganduɗa ko mawɗo leydi mo États-Unis ene wawi nde wela fof ɗum haade mum yaltude laamu walla même de fuɗɗi laamu nde toujours wawde yaafade no weelira donc liste ɓe o yaafi ɓe ne heewi no fewi ma hawnaki ma gartu hen ji jaltude kikiɗe hono kanko Nancy Pelosi ɗum noon ko jaarowo e oɗo saha joni 94 hitande e ɗanngal toon to Luxembourg ɗum noon ko yadno toon koye yimɓe député ji kewɗi ɓe jadno toon kadi ko manditare 6 ɓiijo ɗum noon ko anniversaire ko mbiyata haare wannode toon to Bourges ɗum ne wayno ko kanko nde o tella toon e escalier ji o yani ɗum noon yande makko ɓe mbi wonde ko tungnade habaruji gumiriɗi no yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jamiraka yo kaal kono noon ko takkiɓe mo ɓe mbi wonde ko ene wayno ko won to hele rotere makko ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni mon hôpital tungnade kadi ha halde habaruji ɓeɗon ɗi kaali mbi wonde ko docteur ɓe mbi ene jogui hoolare no fewi ene mbawi wadde opération ha ɗum ɗum wasa wonde grave no fewi kono andaka taw no kanko hoore makko est ce que o pirto ko toon to Luxembourg ɗum noon ko Europe walla maw artiri ka to États-Unis kanko Nancy Pelosi siftindon Nancy Pelosi tan ko meeɗi wonde speaker house ɓurɗo wonde ɓoyde speaker e nder États-Unis ko kañum waɗi ɗum kadi ko debbo jeeya toon to Californie cakkitoɗo hannde ko kanko Donald Trump e tumnade kadi halluji kanko Donald Trump haali wi wonde ko nde ɓe puɗɗi laamu ñande 20 lewru janvier hitande 2025 kamɓe républicain ji ɗum noon ko gila député ji makko ha e laamu makko maɓe ƴeewa elminde hokko ɓe mbiyata daylight saving ɗum noon siftindon tan ɗo États-Unis ene wayni ko hitande fof lewru novembre e lewru mars ene wayno ko calendrier ne ruttito ɗum noon ɓeydo heure walla usto heure ɗum noon ko hunde kadi haalanoma ko ɓooyi wonde ko hawnaki États-Unis ma ilmin ɗum ɗon kono ene wayno ko kanko Donald Trump e wiide makko maɓe ƴeew ittude ɗum ɗon ha laaɓa kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international giɗoɗen ko toon to France e tungnadi kadi ko radio France international haade hono kanko Emmanuel Macron gardiɗo leydi France o ari hande télévision hawrude français ji wonde o suɓima François Bayrou yo won premier ministre maɓɓe kamɓe France o noon François Bayrou no yara ko 7 e kadi ko neɗɗo kañum hoɗo takkinoɗo kanko Emmanuel Macron ɗum noon kadi ko neɗɗo mo hooli ko neɗɗo kadi balluɗo mo liggudiɗo e makko no fewi kadi ɗum noon kadi oɗo poste kanko François Bayrou mo noma mo hoyɗen noon kene woni duuɓi kewɗi kanko François Bayrou noon siftini ɗon tan kanko hoore makko meeɗi wonde candidat pour wonde président hakkillaaɓe ɗi e laawol gadnugol ko hitande ujunaji ɗiɗi e goho kanko oɗon saha kanko wonno président IDF no heɓani gagnade ɗiɗon élection ngaji caggal muɗum kadi hitande ujunaji ɗiɗi jeeɗiɗi kanko hoore makko kadi woni candidat nden o dañi ken wona 18,6% e ɗum noon kanko wonno oɗon saha 3e ɗum noon e wayni ko 2e tour o kanko hoore makko o sali supportude hono Nicolas Sarkozy ɗum koye 2e tour salademo supportude o Nicolas Sarkozy o créé oɗo parti biyeteɗo Modem kanko hoore makko considéré ɗum comme parti d' opposition e nder laamu Nicolas Sarkozy kono e caggal muɗum ene teskira e hitande ujunaji ɗi 17 o suuɓi oɗon saha wallude hono Emmanuel Macron nde heeɓi gagnade élection ngaji hitande ujunaji ɗi 17 ene wayno ko oɗon saha kanko hoore makko taw ko wonno ko maire Po o noon ministre d' état toppitiɗo ko fati ko mbiyata garde ministre de la justice kono ene wayno oɗon poste o ɓooya enen 30 ñallawma caggal nde o nomade ene wayno ko kanko hoore makko démissionné oɗon poste saabu ene wonno enquête toon to tribunal de Paris pour ko mbiyata assistant ji parlementaire Europe ko wawi wonde fof ene wayno ko haysinno mo jeyno e yimɓe wajirnoɗo hono kanko Emmanuel Macron haysinno koye nder sirru ene wayno oɗo saha joni ko kanko wonti gardiɗo ɓeɗo wajiroɓe tawde ko kanko woni gardiɗo hankkadi gouvernement toon to France habaruji men international toon to Syrie tungnadi kadi ko radio France international habri hono kamɓe leydi Turquie ɓe mbi wonde ko ambassade maɓɓe guddunoɗo toon to Damas guila hitande ujunaji ɗi 12 maɓɓe guddi ɗum janggo samedi 14 lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi e 29 siftinde on tan e wayno ko ɓeɗo heftuɓe toon laamu to Syrie ko yimɓe kadi fraction ngaji haɓannoɓe kanko Bachar Assad kadi ko ɓeɗo kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe Turquie eɓe sipportuno ko ɓooyi donc e tungnade konngol gummingol to ministre maɓɓe des affaires étrangères kamɓe Turquie hono biyeteɗo Hakan Fidan o wi wonde ko goomu liggoroɓe ambassade maɓɓe toon to Syrie e ɗum
non kadi wayno ko kalfinade ko ngudon gom cubama nyande alhamis binno do ɗum noon e wayno ko oɗo ñalawma hannde aljuma kamɓe fof ɓe payiti ɓe jeehi toon to Damas wi wonde ko ambassade o ko udditta subaka janngo ɗum noon ko kanko ministre maɓɓe des affaires étrangére o haali ɗum oɗo saabi gardotoɗo ambassade toon to Syrie ko biyeteɗo Korogulu kañum wonno ambassadeur maɓɓe toon to Nouakchott Mauritanie andaka tan wonno foti ɗo e komɓe notan kanko hoore makko fuɗɗoto liggueji makko toon to Damas toon hande toon to Damas e tugnade kadi habaruji gummiɗi toon to Al Jazeera hono kamɓe Israël naɓe men no wayno avion ngaji maɓɓe nen continue bombardude nokkuji taariɗi capital maɓɓe kamɓe Damas ene wayno ko kamɓe Israël naɓe hande ɓe bombardi nokku ɗo radar uji maɓɓe goni ɗiɗon radar uji fof goni ko toon to saraji wuro Damas fo kamɓe Israël guila ñande Bachar Assad sammina eɓen continue wadde bombarduji maɓɓe toon to Syrie e ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe non seulement Nations Unies continue condamde kono noon e tunnade kadi konngudi gommiɗi toon to Turquie hannde hono kamɓe ministre défense maɓɓe mo Turquie ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko hunde nde ngannduɗaa en fotani wonde kanko biyeteɗo Yasser Guler kanko woni ministre défense mo Turquie o wi wonde ko Israël ko bombata Turquie surtout en noon heɓinirde ɗum ɗo ko hunde jogorde ɓeydude kadi fitinaji toon e région he ko wawi wonde fof Israël wi wonde ko oɗo saha joni yiɗi ko mumtude kala ko ngannduɗaa en peeje gonnoɗo ɗon so pour en cas ko wayno ISIS en so heɓti laamu walla ko wayno walla ɓeɗo arɓe pour continude jogade peeje walla doole pour bombardeɓe kamɓe Israël naɓe siftin ɗon tan ko Israël meeɗani dartade bombude toon to Syrie ɗum noon ko gila kanko Bachar woni e laamu ni ha kadi ko woppi laamu ko ene wayni ko ɗum noon ko continue ko ɗum waɗi hono donc kanko ambassadeur mo Syrie gonɗo toon to Nations Unies ko ambassadeur goɗnoɗo gila e temps makko kanko Bachar Assad e kadi wayni ko ɓeɗo artiɓe joni mbi wonde yo hetto oyi ɗum ɗo kadi ko hunde ganduɗa ko toñangue Nations Unies ƴewsade ɗum ɗon par ce que Israël ko waɗata ko oɗo saha joni ko toñangue donc o windi kanko hoore makko lettre huccini ɗum e conseil de sécurité lettre o pour wonde ko wiide wonde ko Israël woni koye toñangueji waɗata ɗi henna ko hunde ɓurtude donc ene wayno ko lettre o nde yetti toon to conseil de sécurité Nations Unies hono kanko secrétaire général mo Nations Unies o haali wi wonde ko oɗo lettre kadi mo ambassadeur mo Syrie windi ɗum ɗon ko pour ñagade wonde ko kamɓe Nations Unies surtout conseil de sécurité pour so Israël e dartina attaque muji walla bombardement ji ɗum waɗata toon to Syrie ɗi e kadi yo yaltin kala ko yimɓe ɓe ganduɗa militaire ji mum gonɗi toon ko yaaci surtout ene nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe Israël eɓen continue occupde habaruji men international hande toon to Sénégal e tugnadi kadi e ko Radio France International confirme hono kanko Barthélémy Dias en wayni ko o yittama e poste makko maire mo Dakar ɗum noon kadi e tugnadi ko France no wirini en ko ɗum ɗo fof ko sibabunde ay gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe ɓe tutani ko ɗum noon ko condamnation kanko ko ñawanoɗo e hitande ujunnaji 2017 pour wiide wonde ko won neɗɗo baraɗo toon to mairie oɗon noon e wayno ko kanko woni responsable oɗon condamnation noon ko kañum hoore mum sibabunde kadi koɓe ministre de la justice ko ruttini ko sibabunde ɗum ɗon oɗon condamnation sawdi ko ñawaɗo kanko mo soke duuɓi ɗiɗi e kadi o sokama hen lebbi jeegom ɗum ɗon firti wonde ko wawa wonde député donc fof ene woni ko réseau ji ne kalanno guila o so somi guila ñande jeegom lewru décembre ko nden o ittuno poste makko député yimɓe ne kalano wonde ko kamɓe laamu walla assemblée nationale walla laamu kanko Bachir Diomaye Faye ɓe jiiɗi ko ittude mo complètement e toon to mairie to ɗum noon ko haaluji keewi kono ene wayno ko tugnade ko Radio France International haali mbiya ene wayno ko hande 13 lewru décembre hitande ujunnaji ɗi e nogas nayyi ɗum wonti han kadi gonga ɗum noon Radio France no haaliri wi wonde ko document ji jalti won document ji d' abord kone waɗi document goto bindaɗo ummiɗo toon to préfecture mo Dakar ande ɗum noon ko ñande 10 lewru décembre oɗon document wiidno ko wonde ko kanko Barthélémy Dias ene wayno ko démissionni poste makko conseiller municipal toon to Dakar e caggal muɗum kadi document goɗɗo yaltini waɗi document o ko procès verbal kadi ko ene wayno ko police kañum hoore mum ene tinnu kala ko oɗon acte haalanno ko fiiru wiide wonde ko aljuma hande kanko Barthélémy Dias o natti wonde maire e ɗum noon kadi e nder oɗon document kadi hono kanko Barthélémy Dias omo signé ɗum wiide noon hande Radio France International oɗon document kadi hollama ɗum wonne yimɓe liggotoɓe toon to mairie de Dakar kamɓe koye maɓe gonɗini ɗiɗon document ji ko document ji gonguira gonga ko wawi wonde fof ene wayno ko condamnation makko kanko Barthélémy Dias e hitande ujunnaji 2017 confirme noon te gonguira gonga caggal nde appel waɗa e hitande ujunnaji 2022
caggal muɗum kadi wayno cour suprême kañum hoore mum ruttinoma e hitande ujunaji ɗe nogas tati wi wonde ko appel o ko gonɗin ko ɗum woni ko gasata. Kanko Barthélémy Dias ene wayno ko portimo plainte toon to mairie to kañum représentant mo biyeteɗo Bayne Gueye kañum woɗon ko militant Pastef kañum hoore min wayno Pastef kadi ko parti goɗɗo e pouvoir oɗo sadio. Ko adi ɗum noon ene wayno ko e ñalawma he hono kanko Barthélémy Dias wonno ko toon to mairie to yinno ko rokkude conférence makko presse pour haalde gueɗe ɗe ngannduɗa ko koni miijo makko kono ene wayno ko caggal muɗum police nelda toon to mairie to tugnade kadi ha hannde ko reportage uji gummiɗi toon Seneweb taw ko en konngol makko kanko député Abdou Mbow en mbi wonde ko police ari ene wayno heeli baafe ɗe naati toon to conférence to salle to conférence to haadimo wadde conférence makko ko haade police arde ene wayno taw haali haaluji kewɗi pour wiide wonde kanko Barthélémy Dias ene wayno fenanti won sa jogota ko gonga ɗo e leydi he wayi ɗum noon siftine yimɓe ɓe fof kadi ko kanko woni maire de Dakar e ko hay goto wawa forcedemo yo démission e fonction ngaji makko tawde droit ene woodi droit ko mbiyata droit appel tawde oɗon appel gasani hay goto wawa forcede donc ene wayno ko wiide makko kadi ko police woni e wadde oɗo saha joni ko ɗum ɗon ko wadde ko wiyete en yamirore ummide toon to dow taw ko politique ɓeɗon yimɓe ko ɗumɗunoɓe hebde laamu e surtout yen hutorade oɗo saha joni ko mbiyata dictature ɗum noon ko kanko non e wayno ko nde police naire toon nde hono kanko député Abdou Mbow ene wayno kondini ɗum o wi ɗum ɗo kadi ene wayno ko toñangue manggue e ɗum ɗo kadi ko hunde nde fotani wonde no wiiri ni o wi wonde ko ardiɓe leydi ndi oɗo saha joni ponno rende goomuji leydi ndi e surtout yen wallude beele démocratie ne deeƴa kono noon ene wayno ko kañumen cuɓi ko ɓeydade ñaññi ɗum en e wiide makko kanko Abdou Mbow kadi o wi wonde ko police ardinade e nder salon ɗum helde baafe mairie e pourtant ettude wonde gonɗo toon kañum woni maire kañum kadi woni jogui droit wonde maire oɗo saha tawde ko kañum suuɓa oyi ɗum ɗo kadi ko hunde bonnude gueɗe gownoɗe taw ko ɗum ndeɗon feere fof feeji ɗum ko kanko Ousmane Sonko e kadi ko e wiide makko kanko Abdou Mbow kanko Ousmane Sonko gonɗo hannde président de la république tawde cuɓaɗo yo won arde leydi ndi kañum toujours woni koye avion muɗum woni koye voyage uji hannde ɗannoto hen e koyeŋaji nayyi aduna jooɗaki ko kanko Ousmane Sonko woni président siftin ɗon tan e laamu Macky Sall kanko Barthélémy Dias kanko hoore makko dañino caɗele Macky Sall e oɗon saaha ko kamɓe Ousmane Sonko en kamɓe parti maɓɓe ene jeeyano e yimɓe ɓe ngannduɗa jingananoɓe mo kanko Barthélémy Dias taw oɗon saaha hono e laamu Macky Sall kanko hoore makko mo haɗano wonde je walla wadde yaade élection ngaji ko wawi wonde fof ene wayno hannde ko ɗum ɗo kadi woni ko wenciti habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Nigéria ɗum noon ko toon to Abuja e tugnade kadi ko radio France international habri kadi Africa News ƴefti memti oɗon habaru hono kamɓe ministre uji affaires étrangére pays leyɗele jeeyaɗe CEDEAO en wandi ko ɓen toon denti ɗum noon ko batu mabɓe nguɓe goni toon go ko batu ko mbiyata huis clos ɗum noon ko ala ko yaltata toon to ɓe mbarata to kamɓe ɓeeɗo ardiɓe affaires étrangére ɗum noon ɗeɗo leyɗele jeeyaɗe CEDEAO ha heddi Burkina Faso Niger e Mali dental maɓɓe toon ko pour wawde fewnande hono ardiɓe leyɗele CEDEAO fotɓe rendude toon to capital maɓɓe kamɓe Nigéria ɗum noon ko président ji ɗin poti rendude toon ɗum noon e tugnade e konngudi guddidgol nguɗo batu ministre uji des affaires étrangére hono kanko Oumar Aliou Touré kanko woni président commission o wi wonde ko nguɗo batu mbaɗo waɗata koye sifa musɗo wonande leyɗel Afrique sifa musɗo surtout ko sifaji ko fati e ngaalu e kadi ko oɗo saha joni kamɓe leyɗele ɗe fof mbatten haqqille ko wawi wonde fof ene wayno ko leyɗele tati ɗi ganduɗa jogorani tawede walla tawaka kam e nguɗo batu ministre uji koko wayno ko Niger Burkina Faso e Mali ɗum noon hay sindo kamɓe ministre uji ɓe kalani ɗeɗon leyɗele complètement ene wayno ko batu cakkirin bannongo e nder mois de juillet hitande ujunaji ɗiɗi nogas nayyi ene wayno haalino wi wonde ko udditino wonde dame ɗe wi wonde ko kamɓe ardiɓe ɗeɗo leyɗele Mali Burkina Faso e Niger kadi e Guinée kañumen koye pour beele mbawa artude e mabɓe kamɓe e communauté africaine ene wayde ko conseil du ministre o kañum hoore ɗum ene alay saago rewde kadi e teppe hono conseil parlement CEDEAO wanno ɗum noon e wayno parlement CEDEAO haalino e nder conférence mo wanno wi wonde ko gouvernement ji ɗi ene poti ƴeftude mesure aji keñoraɗi mesure aji kadi tiɗɗi pour wawde dirtinde date holde ɗeɗo leyɗele ko wayno Mali ko wayno Burkina Faso e ko wayno Niger holde poti yaltude CEDEAO
e poti yaltude ko tunnade kadi hande kuule CEDEAO no kalini ɓe poti yaltinede ko ñande nogas jeenayyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi kono e wayno ko parlement CEDEAO wino ko alay saago ɗiɗo ministre uji affaires étrangére ɗi CEDEAO mbawa dirtinde oɗon date ɗum noon kadi ko pour beele ne wawi wallude hawnaki kaldigal no wawi wonde pour ɗeɗo leyɗele mbasa yaltude communauté économique afrique ko wawi wonde fof no kanko Bassirou Diomaye Faye ko kanko halfinano no mission pour wawde haaldude e ɗeɗo leyɗele tati pour beele gartugol mumen walla kam jeeyede mumen walla jokkodiral mumen e leyɗele keddiɗe CEDEAO kono ene wayno ko guila nde o noma oɗon mission ha ɗo jarten ɗo en ala foof konngol gumigol makko tugnade hande agence ab news ko haali mbi wonde ko andaka so tawi kanko jokkodiral mabɓe kono noon ko wawi wonde foof mission makko mo waɗata ko mission discrète kono yimɓe ardiɓe surtout ɓurɓe mo hewde duuɓi ardiɓe CEDEAO ene mbaɗe makko yakar hawnaki ko ma o waw wallude men ha beele jokkodiral kam no wooda hakkude kamɓe leyɗele keddiɗe CEDEAO ɗe e ɗeɗe leyɗele tati jaltuɗe joguiɓe anni oɗo saha joni wadde organisation men goɗɗo ko mbiyata IAS. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sahel ko ɗi habaruji min jogono noon hannde e ɗemgal Pulaar siftindon toon hannde ko aljuma 13 lewru décembre hitande ujunnaji e nogas nayyi ko musidɗo moon Amadou Touré haaldanoma en mbaali ha janggo kadi on jarama.